Ngendi buri ngowandi ndemandi foli njigandi hayo fute kumbalu nene do woni do ngandumi ngowami do woni do coyno temi hayo wada do woni do padam bortete gillerani wana jibine demi walla jeedemi didon nokkuji sabi mbodo sinkadi kono no tawrimi mamam ene wurde ngodo rendo wuri e didon nokkuji sabi mbodo sinka futam do woni do dawre ala be gonno harminnobe jeedidi memtani hayo futam weli yillade do ndungu jumel uri ladde mori nayi e de don janye kecce tude ko don huro to nabata e kaaji jimta di don ciali nabay de don kaaji jimta e godon mayo welgo mayo wonani kerol do woni fute kumbalu lobbudi jeedidi lobbudi ma coomi yurmende coomi teddungal kono coomi dimagu woni toro damga law ngenar kame bose hebiyabe hayyo fute kumbalu nokku sere me woliyabe to jumaaji to wi jimte sengeje do dawre ala basal redde kalko be dañi ko be rendabe futankobe nene Piindi TV e Laana Yontabe ari yillade on caggal ngol lappol jere walo rewo worgo fof ko fute kumbalu nde wonnon mayo wonani kerel ko don tigi nadden damge le mun tawoyde ton be don andube e fannuji gandal teddudi don dewden julli samba mayal jere mayo Allah malago Hammadi Hunare yabande gangel sule Piindi TV yetti nder galle Cheikh Moussa CAMARA gando Allah jankinido fannuji gandal kala kewde hoore odon gorko ko adin yalta aduna lombi dum e judi ifa ngam yonta fulbe e rendo Sénégal kala kutoro ngal don ganda Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim Bismillahirrahmanirrahim Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim yettore timmude mawde welde dikkugol duumiɗo haa bada wodani digamada yettore timmude mawde welde dikkugol duumiɗo haa bada wodani digamada yo wone ko mawɗo ɓurɗo tagore ko isnadi Allah e duuɗ Muhammada kanume en damma kaalid baytima sahaba yimɓe Muhammada hol bawodun Moussa Muhammadu al-Mudel Sadu Sarif ene jaran Nabi Amada imada wuyama fotom balli fiɓe jimɗe ɗumi Amada goma yotimmugo gasidda o jogi ɗum innago limbam medde diggol Amada goma yotimmugo gasidda o jogi ɗum innago limbam medde diggol koni kuni weltare wodini biddo pullo kala weltare wodini diwan mo Matam kono manoje e jettoje fade président de la république darnude odo institut patam lamo centre mo jeru mum yetti milliard fade Cheikh Moussa CAMARA huturadi di don fonnuji gandal de don defte ko soomi der hen kala jangine be suleñolam yona njobari jango yontaji garyoji kala mbawa andude hol andube men yontaji garyobe ganda ko ngalu fuuta jogi sabu waabe no Cheikh Moussa CAMARA mbebani nder winderde gorko jiido aduna do guri ki samba joom wuro funnaange worgo diwan mo Matam e nder damge lemunna Cheikh Moussa CAMARA lelima do gangel 1945 jaajaado gandal kono kumpitido didon fannuji gandal kala to Mauritanie ha Mali rewoyde bunduko mo banandu yaade Fouta Jalon ha to Mali Cheikh Moussa CAMARA faggima fannuji gandal din fannuji gandal fo wotti dum e nder defte ngam nafta dum saabi tigo moftide di fan Institut fondamental d'Afrique noire den defte kutorteje kono ne jeey derne makko lag daranade odon diini l'islam jokkundire ngam Sénégal wawa hodede ko alday tan omo jeya e be non darnube odon dialogue islamo-chrétien woni sababu jokkundiral makko e on gidede wondi député to assemblée nationale française Blaise Diagne manam jokkundiral makko e Ngalandou Diouf jokkundiral makko e yogo gouverneur uji leydi France tawetnoɓe ɗo e nder dunde Afrique ha tenti oɗon arabisan laaɓaɗo fannuji gandal kono binduɗo ko heewi woni Maurice Delafosse Cheikh Moussa CAMARA so institut darnama waɗami inde makko mo handi hen sabu woppi gandal
kina nafta rendo huutre ngam yontaji garoji institut patam lama baduni fuute kumbalu malama gande men gubbitima andube men mayani kono koɓe wirniɓe ko ɗum woni ngal teddungal ngal président Macky Sall waɗi faade Cheikh Moussa Camara. Il faut mi salmini bandiraɓe e heɗotoɓe e daroɓe Piindi TV kono noon kadi calminirɗen khalifa galle Cheikh Moussa hono ceerno Mouhamadou Bassir e yamirore makko ɗum addani en jooɗaɗo e bisma ɗon e galle o bisimilla moon e galle o kono ɗum ko salminde musidɓam wonɓe ɗo ɓe woni ganda hoore ma ha tengti Oumar Ba kañum halfina defterdu galle o kañum e Abdoulaye Modou Kane e Lamine Mamadou Kane ko wona ɗum ko Cheikh Moussa Camara en gande so jiiɗi andudemo sattani sabu Cheikh Moussa Camara hoore mum windani hoore mum deftere gurdam mum wadde sayide andude o saɗɗata sabu o wi kanko o jibinaka hitande ujunere e temedde jeetati e capanɗe jeegom e nayyi e wuuro ene wiye Gourik Samba Diong taw jinnaɗo makko gorko ene wiye Mouhamed Habib Camara yummakko ene wiye Mariam Dadde Sow sen ƴefti sernam makko ganda hoore ma ɗowol jangde makko gam heblude cukako makko heblude haqqille makko ceerno makko gadano jeeya koye wuuro ɗo jibinaɗo Gourik Samba Diong ene wiye ceerno Malick Dieng nde o jangi to ceerno Malick Dieng o fayi wuuro woto ene wiye Polel Diawɓe Polel Diawɓe woni ko banggue damga ga Sénégal o jokki toon fodde dumuna kono nde won noon haqqille no hunji e gandal e yidde gandal o haaɗani noon o lumbi o fayi rewo to banggue murtade nden to yimɓe mbiyatno sahal o hawri toon e ceerno goto capato ene wiye ceerno Abdoul Wuldu Safagi e jeeya koye lemtumanaɓe hawri kadi e ceerno goɗɗo capato mo ganduɗa hoorema ene wiye ceerno Mouhamed Wuldu Fall on kadi ko capato e nde woni toon dumunna safalɓe nderɗe makko ha safalɓe ni en jiiɗi jeydemo wattudemo toon kono e mawni ko jinnaɗo makko Cheikh Mamadou Magami woni Cheikh Mamadou Mamoudou on yiimo toon tawi safalɓe jiiɗi hompudemo ka saabu haqqille komo juudanke komo Gourik Samba Diong naajo ka Sénégal naajo ar ceerno Mamadou Magami no wayi foof wadde makko artimu to Gourik Samba Diong ɗo ko ndo arti Gourik Samba Diong o haaɗani tan e jottade nde won noon omo yiiɗi jokkoyde jangde e ɗaɓɓere gandal ko ɗon o fayi e ceerno goɗɗo to Seeno Palel ene wiye ceerno Abdoul Elimane to Seeno Palel caggal mum o jokkoyi jangde makko wuuro ene wiye ƴella e ceerno goto ene wiye Alpha Samba Thiam ɓen hande nen guuri wuuro ene wiye Sembe gam ha hande jokkoyde gandal o fayi wuuro ene wiye Rindiaw o tawi toon ko ceerno goto ene wiye Mamadou Samballa ko toon o ɓenni o fayi e ceerno goɗɗo ene wiye o fayi wuuro woto ene wiye Walalde o tawi toon ko ceerno biyeteɗo Alpha Mamadou Aw ko ndenne kadi o felliti yaade wuuro ene wiye Gollere o tawi toon ceerno biyeteɗo Mody Hamidou Yembereng caggal mum ummi ɗon e wuuro ene wiye Walalde o tawi toon ceerno ene wiye Mody Alimou caggal mum o fayi wuuro ene wiye Dimat o yetti ha wuuro ene wiye Podor gam ɗeɗo guure foof ko yaade ɗaɓɓoyde gandal en jogui noon silsilaji sifaji kewɗi ceerno foof e sifa mo jangge mum ceerno foof e sifa gandal ngal o ɗaɓɓanno e muɗum ɗum waɗi sa ƴeewi o hawridini Fouta foof tuggandema Fouta fuɗɗadema Lowre yettandema Damga yettandema Ngenar yettandema Law ha yetti Podor to Fouta hadde e Waalo ɗeɗo gueɗe foof o yi ɗum o yeeri ɗum koyngal makko o yiiri ɗum guite makko
Cheikh Moussa kañum andini yimɓe hoore muɗum sabu windude mo deftere tafsiran khayif ɗo filloto jaar makko walla silsil makko ɗo jangi e yoga e jiyanɓe makko aduna e nder deftere nde ɗon won duttorgal gotal ngol windi ɗon walla won konngol gotol ene feewi ɗon nder deftere he wi wonde ko so tawi neɗɗo ummima ene fawi e bolol ene ƴeewa gandal walla ene ɗaɓɓoya hunde fota jogade ñiɓirde walla foftorde gaga yettade fandare joni ɗum noon en jii kanko gurdam makko foof ko dewal Allah e ɗaɓɓude gandal nde Allah wallimo haw heɓidi yoga e gande o yi Fuuta o no mahori e tagori o wi min de to bangam jiyanɗe ɓe jogimi ɗe mbeɗe foti windudere mi woppana rendo arowo mbeɗe mi wona duttoro ko ɗum waɗi e witto ngomin puɗɗi wadde gila kam Khalifa Ceerno Mouhamadou Bachir are jappere he hitande 1996 gila nde min ƴeewi rewindade e roɓindade komin tawi ɗo e galle o e komin tawi e nokkuji goɗɗi min dañi ɗo hebloji séminaire de formation jangini min holno deftere windirade juuɗe holno wawi jogirede holno wawi waɗirde carte d'identité muɗum beele janggo e jaam so tawi muunoɓe des éditeurs ene jiiɗi muude ene mbawi tugnade ɗiɗon fiche uji eɗo jarten ɗo hande witto holliri e defterdu he min dañi taw wittude hakke 190 deftere e majje hen 50 ko Cheikh Moussa Camara windi fannuji noon no Amadou wini ko fannuji kewɗi defte ɗe jaari Cheikh so tawi a yeehi to banggue peesirgal jimri walla poésie cikka ko oɗon banggue tan o wawi sa yeehi to banggue tarih cikka kadi ko toon woni sa yeehi to banggue anthropologie walla banggue grammaire walla banggue prosodie Cheikh Moussa wiyete so tawi ko jamanuji nden ɗinnuɗi Cheikh Moussa wiyete c'est un encyclopédiste ganno dendinɗo fannuji kewɗi gandal te bittuɗi e luggiɗi ni eɗen gandi jamanu hande o noon ko ɓuri en heewde yimɓe jagguiri Cheikh ko taariyanɓe taarihiyanɓe hayso ɗum wona goonga wonko woni hen sabu en mbino wonde kala fannu gandal ngal garɗa o luggiɗini hen ene jeeya e deftere makko taari firande nde firdaka taw ha joni koto firande e dowlude addude inne makko dowlude e yogay duɗe jaali hattirde ko deftere makko wiyetede Zuhurul Basatir fi tarikhi Sawahil taw kayre aɗa mbawi firdede gila ko ɗoyi sabu kanko gila e gurno makko ƴeewino yoni fire o dañano ɗum o waɗino geɗe kewɗe pour yoni fire kono o dañani ɗum ko caggal makko CNRS France e université Cheikh Anta Diop école normale supérieur e woɓɓe kippuji kewɗi ndenti dañi firande en nde ɗo deftere tome 1 et tome 2 o janti kono ko heddi ko soya sëñ Moussa Camara windi 150 deftere en walla tawama ɗo e nder bultede 150 deftere e capanɗe joyyi ko sëñ Moussa Camara windi e nder ɗen capanɗe joyyi deftere ɓurde mawnude nde ɓurde yaltinde inde e martaba Cheikh Moussa Camara Zuhurul Basatir ene jeeya hen bindude ɗeɗon deftere holno arde makko beele koye welede mo walla koye yemlede mo holko wonno goƴe makko hawini ɗeɗon deftere Cheikh en mbi ko jaaɗo e nokkuji kiwɗi nduɗon yaade noon addinimo jurnitade gonka Fuuta sabu sen ƴeewi yoga e defte ɗe o adi windude wona ɗo e leydi Sénégal o windi o windude ko Guinée o mbiyen Cheikh Moussa ko neɗɗo jirliɗo jotodiraɗo
e battuɗo hakkille kadi e yonta muɗum sabu o tawi ko tuubakiri naati o tawi ko Fuuta ene wone ene haldi e oɗon sahaa sabu en ƴeewi wonde hay seernaɓe jangguinɗen ɓe yoga e maɓɓe ko fulɓe Fuuta Jalon ene ngari ɗo ene nder leydi Sénégal donc laburde yimɓe ƴeewa hol sababu oɗon ene jeeya e oɗon sababu yaagol anduɓe heewɓe jaadi e radiallahu taala anhu Cheikh Oumar jeehi ene mbaɗoya jihaadi ko goo e ɗiɗi kadi gonko Fuuta sabu Fuuta meɗen eɗen koye Fuuta gonɗen ken haalpulareɓe kono eɗen gandi won kaɗe kewɗe kaɗɗe Fuutankoɓe finnitade ɗum woni leñam bon kinɗam hinnaɗo a jarama kinɗam hinnaɗo o ko ɗum rewi ha rendo meɗen natti darade darde ko wiyete rendo ko reddinta ngono wona rendo ngono sara donc ɗon aussi ene jeeya e gueɗe gaddanɗomo windude deftere wotere ne wiye tamyisul ashraf la différenciation des castes ndeɗon deftere koye jaadi Fuuta ƴeewde famnude yimɓe gaga en gummaki e ngalɗo jaɓɓal kala ko mbaɗɗen ene manque sembe wawde addude ɓamtare e nder Fuuta donc Cheikh Moussa ko oɗo fannu donc fannu wittiyanke tigui rigui luggiɗiniɗo e sen ƴeewi kadi gaddin makko e wittu sen ƴeewi joni rodere wiyetede cukuñagal hay ɗum o witti o noddan mawɓe wiyeteɓe ɓeɗo ko safroɓe walla ko tunnoɓe ko nandi hen o ƴeewa tigui rigui heɓindade gandal ngal famde e jaadi hoto ɗum fittata ha ɗum yeyde o witti ha nder o famni yimɓe ko wiyete cukuñagal no yimɓe pamir ɗum ni ɗum wodani Cheikh Moussa ko neɗɗo pinɗo garde kulɗo Allah juulɗo kono juultiɗo rende mum witti ngam ƴeewde ɓamtude rende mum o woni Cheikh Moussa sabu gande gorne wiye Abdoulaye Jenedi on ardino département arabe université Dakar o saago noon université Cheikh Amadou Biyano o arini ɗo hedde les années 66 67 sabu kanko defte Cheikh Moussa no mbiruɗa ni o andi ko ifan ɗo defterdu ifan ɗum o wi noon kanko la goɗɗo o yahto nokkuɗo Cheikh Moussa wonno e wurno o wari ɗo tawi ɗo nde rewɓere ɗo babde makko woni joni ɗo couleur makko ɓakere wonno ɗo o tawi ɗo ko annama jaalal defte ɗe ene hawdira nde o yettini wiyma taw ko juulɗo ɗo wona galguel saabu ɗo ko ladde mere filmuɗum nde o yii yoga e defte ɗe o yii ifande o tawi ɗo nde o yehi o waɗi un article o wi wonde kanko haymo koye Cheikh Moussa ko wonde e nde ɗo ladde tuula heela yaltini gandal nurɗugal bagal ni donc ɗum firti ko Cheikh Moussa mbiruɗa ni ko neɗɗo kimmiranɗo gandal kono kadi sen ƴeewi banggue duttorɗe sabu ɗo bibliothèque o ha deftere ngol ɗo hay duttorde en ɗo ene woodi ɓatakeji ɗi gosɗidire yimɓe e goɗɗum ene pamne yimɓe hol no windiranno walla hol caɗele ɗe o dañanno sabu yoga e duttorde sa yeehi hen omo wiya toon wonde kaari neldi kam ɗo kayitaji hakke 15 walla 50 kayi ko noon ɗum heɗirtono walla goɗɗo wima min de oɗo sa dañi tan ko 15 kayi kono so Allah newnoyi ko ɗum mami nende e ɗeɗon duttorde kadi ene pamne yimɓe wonde hay defte ɗe gonɗe caggal men ɗo ɗeɗo ko defte makko ko tuuba ko mbiyata bibliothèque personnel ko defte ɗe ganda ko ɗeɗon o jangi o rewidi o witti defte ɗe woni tugnorgal winduɗen ɗeɗo defte donc Cheikh Moussa ko on fergol makko hakkille e jotodire makko o yi wonde defte kewɗe
ma haw nanef tan ɗo majji sa ruttima e nder bindi makko aɗa tawa toon defte ɗe ngannduɗa yiide ɗe weeɓani kono jubbanɗe kewɗe mo ƴetti hen donc ɗum firti ko ɓaɗi ɗum ɗo ko gandal o yiɗa ɗum faato ɗum waɗi o ƴetti miijo wonde ɓa deftere du denndindu Afrique banggue hirnage fof ɗum woni koɗo IFAN yewɗum sako garwono e hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe nayyi e ɗiɗi duuɓi tati haade makko sankaji o nuldi toon yoga e defte yo gonoy toon yo gonan toon aduna yo gonan toon remde e ko owolu Cheikh min namdam men gaston Moussa ma ɓeydi kadi ɓe ruutu ma ɓeydi hen 1935 woni uddigol cathédral mo Dakar e won saha sernaɓe tawtorɗon ngol uddigol ko Cheikh Moussa Camara hokkuno konngol ɓeɗo sernaɓe ene jeeya discours ko ɓurɗo mantinade mo waɗi toon ko haalde ko wiyete ko hannde o dialogue islamo-chrétien manam kaldigal walla gurdigal hakkude e diineji ɗi e mbawi kuptude kono hannde o ɗum ɗon nena ɓuuri e nder leydi ndi holko wonno leƴƴande makko e on ɗon saha o yii ɗum beele ko hulnodemo janggo e jaam kala leydi ndi ala ɗeɗon gueɗe ma ɗum sababu fitnaji mumen walla ko famdum leydi wawa wurde tigui rigui tawa jaadigal e kaldigal diineji ɗi wodani oɗon saha holko ñigu ɗum o addi on hawaɗi won jarama Gawsu e ɗon uddigol cathédral no mbiruɗa ni koye diisodiral walla koye wasiya e ceerno men duttorgal men wasiyede men Seydou Tall ko on tuɗɗi noon yo ya woni ya porte parole de tous les marabouts de l'Afrique occidentale ɓaadi noon ɗo sa ari ɗo ma tawɗo des exemplaires de la Bible e hoore mum Cheikh Moussa ko neɗɗo mo ngannduɗa ko pinɗo pingol lakiɗngol donc base makko sa ƴeewi la philosophie de Cheikh Moussa walla yiyande jiide to banggue aduna Cheikh Moussa wonde ko innamal muminuna ihwa en tant que ceerno waliw mais omo jotodiri tubakoɓe wonnoɓe ɗon jotodiran mangal no fewi ndi omo jotodiri e yimɓe politicien ji sénégalais yi gonnoɓe ɓe comme Ngalal Diouf en comme Blaise Diagne omo jotodiri aussi e sernaɓe hoto makko ɓe so fayi soko tijaniyankoɓe soko qadiriyankoɓe donc ɗum ɗon ala kanko frontiére ɓe fof omo jotodiri e muɗumen omo jotodiri aussi e albuɓe makko donc ɓe guurde mumen gurdam vraiment moƴƴam par ce que ummide mabɓe ko cikkitte ɗon aduna waɗi ɗulol o arde mabɓe ɗo o guurde mabɓe gurdam ganduɗa hoorema kala gantu mabɓe janggude o namno ɗum so tawi ene yiiɗi yaade o meeɗani kanko jaggude almudo tan yo heddo ɗon mais kala almudo aussi cuɓiɗo heddade ɗo o waɗa feere ha resa woni ɗum o hokka middo ɓiɓɓe muɗum o rokka ɗum ko wuurdi guesa foof ganduɗa hoorema meeɗen wawa wonde ɗon no hannirta ni donc ko oɗo fondu jinnomi vraiment ɓeydude banggue gurdam remde e Cheikh Moussa kanko wiyata Mame Thierno ala coñci saabu kanko ko golɗo comtol goto yiiri ɗum ɗo Mame Thierno min mbiyata Mame Thierno Cheikh Moussa e jaari kadi ko ngoɗo photo woto e archive aji min jii photo Cheikh Moussa e nomin nani ko ɓii ko Cheikh Tourade on waɗi feere so tawi ko Ndar walla ko Dakaru kanko e almudo makko musidɗo makko dariɗo no photo ceerno Malick Kane o waɗi feere haaɓe poti ko ngolo photo woto woni duttorgal kañum jiiri archive aji ɗo photo woto yiyama ne wawi wonde Ndar walla Dakaru a jarama Gawsu en mbi Cheikh Moussa gila e gurdam muɗum eɓe jokkodiri no Ablaye Mody ni e dendagal fonɓe jokkodirede soɓe jangge no woni banggue diine banggue aada banggue laamu o ƴeewino o waɗi hunde foof e nder duttorɗe ɓe joyiɗo ɗe hay gostodiral ɓatekeji ne woodi gam yidde firde jour ɗum basatiro et les arabisants
francophone français ki wonode ɗo gila nden ha joni dame kongama waɗama hunde fof nder laamu ene watta hakkille e galle Cheikh Moussa ngam kam duttorde gonɗe ɗo ɗe mbasa yolade kono fartani heɓa koye laamu son excellence le président Macky Sall kanko woni goo garwanijo lamɗo Sénégal jabbiɗo délégation galle Cheikh Moussa e audience e on sahade ceerno men Khalif men Mamadou Bachir yehi toon ene yaade délégation muɗum o teddiniɓe ɓe jewti ceerno wimo ene jeeya e mujiba argolam ga ko gueɗel gotel gonni koye jaɓɓal maade centre ko ganduɗa ɗo ganguel ɗo taw dendagal duttorɗe ɗe goɗɗe ɗo ene mbawa yaade toon ene mbawa alɗinede wi Allah walli kan mi waɗi teddungal wona gulede mon teddungal ɗo gangel sule ɗo ɗon tigi jokkuɗen nguɗon jillo faade to ɓuuriki Samba Diom ko sule Samba Diom rasulu Samba Diom e Ali Samba Diom ene tawi to ɓoggel Ali e nder leydi Mauritanie woɗude wolde hattande nanede leladema juude guuriki tagani Fouta kala e winder nde kala keftini fanduma gandal leladema takko polam saabi ndeɗon annore jeeyi ha feeñe nder reedu Mauritanie ko o gorko woni laaminoɗo gittuɗo muudo horma ko oɗo gorko sali jimani tuubahoɓe ko oɗo gorko ɗowi diine fof e dow sharia ko oɗo gorko bo woni mo waɗani pecce nder Fouta ko oɗo gorko laami almamagal labtugal ko oɗo gorko tentini nguɗon laamu oɗon almamiya taw wofani Allah ko kanko woni Almamy Abdoul mo kudi Kumba Bobo Hawa Joji Drama bajjo paɗel jeliya Abdoul Sirel Lamine Birane noɓe mbiyata o dikori ko elkawri o jabtori Sule Bobo o fooli brak o fooli laamu brak hol oɗo gorko dottiɗo e jomum ñande 4 avril 1807 holi Almamy Abdoul Gawsu Diako jantanum ɗum noon en calmini bandiraɓe fof en calmini hettiyankoɓe a yawa ngo tan mbawi wonde fof kono kadi en calmini dendagal guuri Samba Diom naɓe jogorɓe daroyde yewtere nde kalten noon ko yamirore chef de village guuri Samba Diom on Samba Ousmane Gayto e dendagal mawɓe wuuro ngo almeɓe fof sabu sa sono aɗa ɗum haala tarik Almamy hay so ko heɓa yamirore wadde ko yamirore mabɓe kalten Almamy ko Almamy ɓiɗɗaɓe kan mo ganduɗa yimɓe fof ne gandi ɗum wattake hande présenté hay nokku sabu darde makko e liyankagal makko ken ganda fof kam eɗen gandi kam ko kamɓe kam gadi ittude ɓoggi kalifandi e daaɗe fuurankoɓe kanko e gollidi makko on Cheikh Souleymane Balen e ko nandi hen waɗi ko kanko woni Almamy gadano e nder Fouta laamiɗo fodde duuɓi 30 fof eɗen gandi taw kadi Almamy hewɓe cuɓa ko e nder guri Fouta hay so ɓen mbi wonde ko guri sappo e jeeɗiɗi Fouta walla waade fof kam fodde kam Almamy hewɓe kam cuɓama e Fouta kanko ko heno jeeya no wayi waade fof noon wonko Allah yiɗi wuuro ngo gonɗen ngo woni guuri Samba Diom ko ganduɗa fotani wilsidede fotani deƴƴede sabu Allah yiɗi guuri Samba Diom père fondateur wuuro ngo on Samba Diom yaadude e Elhadji Oumar Foutiyou Tall jihaadi ɗum ko fartangi tomal mo Allah hokki guuri Samba Diom naɓe koye nder ngal jaadigal o dañi toon cuddiɗo o arti o jibidini mo Ali Samba Diom woni ɗum wuuro haalantuma o ɗum ko fartangi heɓa kon Cheikh Oumar wadde wuuro ngo ne foti barkinorade ne foti kadi farnorade wiide wonde min jeeyama e yaadunoɓe Cheikh Oumar ɓe wuuro ngo ne jogui fartangi e wasurade hande o mo aduna fof farnorto no Cheikh Moussa CAMARA mo yimɓe fof farnorto mo goto fof ande hettikinto o juutnaɓe mbawi wasurade wonde o jibina koye nder ngoɗo wuuro guuri Samba Diom ɗum ko wasu mo fuurankoɓe poti wasurade mo juutnaɓe poti wasurade amin mbawi kadi wasurade kadi kanko oɗon Cheikh Moussa gandal makko ngal fof hewde kangal fof hande sarade jallugol ngol honko ɗo sabu ɗo adi windanede ba e nder ngoɗo wuuro ɗum ko faaro no juutnaɓe poti farnorade
kono ko jiɗu kadi Allah kadi lelluɗo en Almamy Abdoul kan ɗo e wuuro he sabu eɗen gandi Almamy jeeyaka ɗo Almamy jibinaka ɗo Almamy jiidaka ɗo hayso omo jiida ɗo wona sabugal jiidigal kam addimo ɗo kono ko Allah yiɗi juudenaɓe yiɗi juude Samba Diom naɓe yo aro lelo ɗo o won koɗum mumen o woni koɗum mumen kadi kamɓe ɓe kadi wonde jaati gueɓe ɓe goni kadi jaati gueɓe kadi moƴƴuɓe makko sabu a nani joom wuuro kadi noɗo haalde o Harouna Gaye wiima wonde wuuro ngo hoɗi ko gila hedde 1820 gila hedde nden wuuro ngo hoɗi no way waade foof Allah hokki inde nde hokki martaba o ko Samba Diom kono sa wi Samba Diom mbiya kadi seɓɓe wuuro ngo mbiya maccuɓe wuuro ngo mbiya suɓalɓe wuuro ngo sabu ɓeɗo foof ko guri Samba Diom naɓe ɓeɗo foof ko ɓesdi Samba Diom hay so tawi wuuro ngo noon adi sinti ɗum ko yaalalɓe walla je inde farmade ko yaalalɓe hande o kadi laami ko wuuro ngo hande ko seɓɓe sabu kamɓe gon joom wuuroji Almamy noon ko ɗo leeli ɗo ɓe mbini hedde 1807 4 avril 1807 ko nden Almamy leeli ɗo e guri Samba Diom lelade mo ɗo noon en waɗi martabaji kono en waɗi caɗele martabaji ɗi woni goto fof ne yinno yo Almamy lelo ɗo kono martabaji ene jeeya martabaji kadi kala caɗele ne banno ɗo e nder wuuro he juudenaɓe ene jaaha malnoromo ko wayno hokkere ko wayno luttude ko wayno nangede armuji ko wayno jogade rafiji ko wayno caɗele goɗɗe kewɗe kala caɗele keɓanoɗe ɗo en juudenaɓe ene jahanno toon malnoroyo alliyankagal makko malnoroyo waliyagal makko ɗum wona sababu ittandeɓe ɗeɗon caɗele walla ɗiɗon rafiji kono kulhuli gonɗi hen ɗi kadi ko hoddude Almamy mbaɗo ni waliyu Allah timmuɗo ligginde l'islam mbaɗo dani wasde hormade ɗum kadi ene wawi wonde caɗele ngoɗon wuuro walla oɗon diwan kono Allah walli min noon min keɓani ɗen caɗele sabu min kornum sabu sa ƴeewi mosile oɗo mo Abdoulaye Wade mahi ɗo henno o maha ɗo ko 2005 sa ƴeewi Almamy guila maayi 1807 ha 2005 duuɓi temedɗiɗi e quelque so tawi neɗɗo maayi fodde duuɓi temedɗiɗi e quelque yimɓe gaari tawi yanani mum ene feewi te leeli koye nder ladde cuula heela ko renede waɗi ɗum wadde ko denaɗo so tawi ko koɗo ko dañi ko jarigui moƴƴuɗo jarigui ɓe teddinimo e oɗon fannu hande o noon on Almamy mo gonɗen ɗo en noon mosle mo jiiɗa o ko Abdoulaye Wade mahi ɗum sababu mosle o hande o woni sababu Almamy watti waɗanede ziyara mo windete fof rendi hayso tawi wona joni o watti waɗanede ziyara kono ko joni o watti hebde dental polngal dani e ziyara e nder ngal dental garwal ɗo noon caɗele kewɗe nene coome maggal sabu goo ayi mosle woni koye jimde maayo koye frontiére woni wadde wuuro ngo woni koye frontiére dental polngal ni sen arata foti renede taw ko nden ko timmuko immoto koye laamu leydi Sénégal caɗele goɗɗe ɗe ayi no gimmorɗen joni eɗen jaaha toon en ndunko yettade en telle motoji men jaaɗen koye par ce que lawol ala lawol foti waɗede ayi toon koye nder ladde kono ko ladde wonde boowal ala leɗɗe ala he batte aroɓe toon JOUR uji ɓe ko hilifaɓe gila e alliyankagal en ha e joomen jawɗele en ha e yimɓe woɗɓe yontaɓe ha e mawɓe nayeɓe e ñawɓe fof ne gara toon kala hen cohluɗo heblade hebloto koye boowal pettomperwal ala taroɗe ala hay batte ɗum ɗo ko hunde nde ganduɗa hoorema nde laamu leydi Sénégal foti wadde hen erango noon ene waɗe e koɓillo naɓe saabu sa haali Almamy kala koɓillo Almamy jeyaka ɗo jibinaka ɗo kono jeeya ko koɓillo jibinaka ko koɓillo jiida ko koɓillo Allah noon yeeɗi juude koɓillo yo ndendu guur tarik Almamy yoɓe ndendu gurdam Almamy wadde kala ko foti waɗede Almamy ko juutinaɓe koɓilnaɓe foti wadde ɗum hayde noon on jiyar ne waɗe juude ne waɗe koɓil te fof Almamy waɗante alay sago kamɓe hayde aɓe jogui doole e laamu yaaɓe ha jogui ministre jimmiɗo e taniraɓe Almamy woni Yaya Abdoul hande o ɗiɗo bojji ɗi poti momtede ko ɓooyi saabu Yaya tan fonno darade wona jawdi mum walla wona wallidiɓe mum walla wona juutde mum junggo e laamu he ɗeɗo caɗele ndegle ha tengti banggue lawol ne gamutinande neɗɗo immo Dakar ene ara juurade Almamy ara yetto fiye koyɗe imma ɗo faati toon ene gamutinande neɗɗo ara ziyara Almamy caméra mum gasa ronka charge ude probléme courant te courant nene e wuuro he kono ron kam yo potuji yo jaato ɗum ɗon noon ko caɗele ɗe ganduɗa hoorema hay so tawi Almamy ne farnoro ene malnore sabu waliyagal e foof kono fawade hande kesen hesma ko JOUR uji garɗi ɗi juutnaɓe ne jogui caɗele ziyara he par ce que won gueɗe ɗe timmani e nder oɗon ziyara voilà ɗum ɗon ko woni ɗum jinno haalde Almamy ko heddi ko bandiraɓe fof goto nan ɗo watara ko fofoji ɗum haala e oɗon fonno Almamy jawara ɗon de ko muri banggue Mauritanie sababu mo jiiɗa lelnu ɗum ɗo henno sababu o ko immade mo Mauritanie to wiyete Tulel wuuro Sarkulleɓe toon wonno ko wonde e kono makko
caggal noon nde fitinaji mbaɗi hakkude makko e habde makko ɓe keewi ɓundunkoɓe fuutankoɓe boosenaɓe kala mo alma aɗa neɗɗo kala mo kabɗa pirtuɗa laamu mum wonti kabdiɗo ma donc kala mo ittuno laamu mum wadda coalition e goɗɗo mo ittuno laamu mum mbadda malde nanodira pour wallodirde hen nde ɓen nanodiri mbaddi doole juuɗe faadu en ndendiri kaɓa e makko har nde waɗi tulel nde e pooli toon Almamy e wondi ɗum foola tan wonde wondi makko hewɓe noon puɗɗi salide e mum pol hew puɗɗi salide won hen ni jiɗiɗi Almamy yon hayde puɗɗima kadi foolede te doole men nene gusto jehen pen rew cornoɗen toon walla moloɗen toon ko nden noon wi o duunima kala gonnoɗo e makko bawɗo moftedi fittanu mum ɗo Allah ala bawɗo damdude hoore mum yo yaw duunima ɗum bawɗo kadi heddodade makko yo heddo o duunima ɗum kono kanko ala ko waɗi Allah ala ko gollini Allah komo soyno mayde omo doga ɗum ko wasde jogade hoolare Allah kanko o ala wasde nden hoolare Allah omo yaha noon haɗo Allah itti balle makko fof joni noon hayde woni ko poɗɗo farude Sénégal te juude ala hakkude tulel e gure goɗɗe so wona guurki Samba Diom wadde alay saago o ara ɗo hen pour lumbira e juude he o arani wonde ɗo o arani hodde ɗo o ari komo lumbira faade nattude Sénégal kamɓene haɓe gandi ala fof ɗo wawi lumbirde so wona nde ɗo juude saabu so lumbirani ɗo tan o lumbirata ko juude jaaɓi wadde kamɓene ɓe palimo ɗo o mandi ko palaɗo omo wawno dogde kono sali dogde o lumbi nde o lumbi nde noon kono ɗi kawri ɗo ɓe kaɓi haare nde wona ñalawma goto wona balɗe ɗiɗi no wawi foof ko heewi bone haare he par ce que hewɓe maayi e haare he hewɓe kadi dahama e nder ɗon haare hay woni ɓesgu makko woni hen dawaɓe hen woni wondimo kadi daha hen no wawi foof haare nde kam ɓe poolama hen saabu kanko hoore makko ko o ñande o heddi e nden haare wadde o foolama e nden haare ɗum wonno ko ñande 4 avril 1807 nde ɓe mbarimo nde noon wonnon ko wargo añɓe ɓe pewnanimo pewnugol ngol o handingol o leeli ɗon nde o leeli ɗon nde noon waɗi noon annoraji makko ne jalta par ce que Allah ne yiɗi feññindemo pour o itte ɗo woni ɗo o wasa wonde ɗon waɗe banggue goɗɗo Allah noon holli ɗum jiyaɗo Allah goɗɗo capa ene woni leydi Mauritanie ene rewa noon e annore he ene ara ene rewa e annore hen ara so jammari immo wala yaade so ñalawma ari annore ne ñifi kañum e birki ngelawgo mum wala ɗanade no ñalla ɗanade foftade ha yetti ɗo noon noddi guurki Samba Diom naɓe wonɓe ɗo ɓe kalani oɗo Allah ɓoytama ɗo hen Cheikh Moussa Camara wi o ubbitama laabi ɗiɗi o wi lawol cakkitingol nde ubbitande ɓe tawi ko jungo makko ñaamu e koyngal makko e ñaamal ene hofi sammere jungo nde ene hofi Cheikh Moussa Camara wi yeeso ngo ene waɗa baade o wi sugundu ene yeesa ene wayno waɗano nebam ni ɗum noon ko caggal balɗe sappo e joyi nde wiila on nden wirwiri noon Cheikh Moussa Camara wi ko jeeyaɗo Allah goto jawande ene jeeya seeno paalel wi ko kaala mum o hasdira Cheikh noon haalani on no wiyete kono wawi fof kam Cheikh haali koddigal makko e guurdi Samba Diom naɓe haali koddigal makko e fuurankoɓe haali pewnirgol makko ɗo e alliyanka ngal Allah waɗe makko ngal kanko Almamy Abdoul kam ɗum woni sababu lelade mo ɗo hen nde o leeli ɗo nde noon e nanolaji goɗɗi ɗimi nani e mawɓe men kaala mi yiyani ɗum noon e def Cheikh Moussa mi nani mawɓe men kaala mbi wonde won sewde wotere feeñino ɗo baɓen goto wiye Amadou Penda yalla yimomo yaafo min e makko min kaldi o dañino rafi bade o ari ha ɗon o looti e ndiyam camɗo he ndiyam fewne nde ko ɗum woni sababu o selli haalama hen ha heewi Cheikh Moussa Camara noon wi woni sababu dartugol nde ɗon sewde ko debbo goto samananke dartini nde ɗon sewde sabuji o haali ha heewi kono en dartorɗo tan e wiide wonde sewne nde ene wodno so caggal mo sewne nde darti woni sababu dartugol sewne nde noon ko debbajo goto jeeyaɗo wiide taw kadi ko samananke holko ɗum firti ko guuri Samba Diom leƴƴi kewɗi koɗino ɗo hen taw wona tan hoɗɓe ɗo hande ɓe voilà wawi fof ɗum ɗo woni sababu kom lelnude ɗo hen Almamy Abdoul kan fawade eko nanɗen eko keɗiɗen anduɓe ene kaala Allah jarama e président Macky Sall erangma fade en tant que furanki ko waɗene gangel ko waɗane ɗum Almamy eyyi aɗa andi ko waɗane gangel ko o waɗani ɗum ko guurki Samba Diom naɓe par ce que o waɗani ɗum ko Cheikh Moussa Camara Cheikh Moussa Camara ko juudinaɓe ko gangel naɓe donc o jarama kono Almamy Abdoul kan ene handi hono ɗum firtani ko kanko tan handi hen kono mo handi kala moƴƴere nde laamu ngu waɗata galleji diine ɗi kadi mboɗo sikkilen
Macky Sall waɗi ni Almamy Abdoul Gadri kan hono ɗum sabu o ƴetti e ƴiƴam Almamy o waɗi ɗum ministre mo ganda oɗo ministre ene wawno darade wiya Macky Sall programme mo joguiɗa e fewnide galleji diine ɗi fewnide hen galle Almamy sabu Cheikh Moussa Camara baɗana ɗum ɗo ko tanum mo ganduɗa wonani e lawmu he kono rewi koye musidɓe mum wonɓe lawmu he ñaagui o jahan jodde Macky mais kanko Almamy o jogui tanigo mo Macky ƴetti waɗi ɗum sara mum ene liggodo mum wadde on yoni erango e wiide wonde toppiri yanani jinnaɗo ma toppiri rawde mamma wat feere jonna ɗum sabu aduna ko tarikaji ɓooli kala baɗɗo ko moƴƴi koko haalte kala baɗɗo ko boni koko haalete wadde yo Allah waɗi neɗɗo waɗa ko moƴƴi janggo jaam yontaji garoji ɗi gona e haalde ɗum ko haqqillaji yimɓe tan jilso kono minen kam e hecciɓe min ɓe ha yetti min minen fof min jiiɗi si ha woni heddeji ko wayno jamma altine alet mi jogi altine walla alkamisa mi jogi aljuma on saha so yino ha woni hedde 1 heure jamma walla ko ɓenni ɗum aɗa ndaara nanagal oyre nde ene jaggi leɗɗe bamuli amen nde on saha kam helli fa wonɓe ɗo ɓe jiiɗi ɗum fof ne andi koto makko ɗo ɗum indi annore nde nde yalta hade heɓoya dow ha towa yimɓe jara ɗo surtout no ndungu on saha surtout so ndungu ari walla dabbude ko nden ɗum koye yalta ɗum kam min jiiɗi ɗum hitani oɗo dumuna noon haqqillaji no welsiɗi ɗum kadi kuuɗa o ari yimɓe ne mbawi ɗon kude ƴeewde ɗum kadi ƴeewaka tan on andi cikki ene wawi heddade ha joni saha moɗum feeñanno so haqqillaji yimɓe woni e wiide ɗum tan ene wawi wasarani jiiɗi ɗum e ñalawmaji calamaɗo Allah jogi altine walla alkamisa jogi aljuma kadi heewi wadde no hewno wadde on saha na ɓuuɓoɗi ndungu walla dabbu ndewi hunde wonde kawisaji kewɗi ne kaale yanade Almamy holko teskorɗen en walla holko nandaten kawisaji kewɗi minen kam sonata ko mawɓe mawɓe min kawisaji ko min gandi hen ton kono gawsinimami walla ko min kalamaɗo e annore nde so neɗɗo refanomo ɗo walla yiɗi ɗannade walla min mankama toɓo walla ko nandi hen gueɗe kewɗe min malnortono ɗum kadi yiɗi tigani yaaji yimɓe he on saha ɓuuri ngo fof yahanno hen ɗum ɗo ko min ɗum andude hen o tan komin malnortono e Almamy ko ɗoɗo je sewne nde o wima ɗo nde noon nde feeñi ɗon nde woni ɗon dumullo juɗɗo kono kono o wimani ɗum mufi ɓen wiyani cangol gongol ɗon joni funnami makko ngol ko hen sewne nde wonani cangol ngol noon ɓeydino ngol ko waɗi hadde ɗum ɗum yaccini cangol ngol kono koɗo cangol ngol woni ɗo ko ɗum sewo ndeyer kam e ɗeɗo gueɗe tan koto mukkinade ko ɗiɗo min ɗum wawde waɗede heddi ko noon wawi jogade joni wittoji en wawi wittude gueɗe goɗɗe Almamy wondi ko serani e wasde julde ni kadi Almamy ko ɗum ni woni sababu waɗede mo Almamy nde ko yidde mo Allah e yidde mo sunna annabi o woni sababu kadi eɗen gandi kala subaka kam mo teska ene teska kala subaka o so juuli subaka o gasi so yi ha ɗo wiyete juulal feññaki ɗo ko juulowo ɗon ko janggowo ɗon ɗum kam yitteji toon kawri ɗon wiyama noon nde o sankoro nde o juuli darde ɗiɗi noon won kabaruji kewɗi kaalaɗi hen kabaru goto deƴata hakkille hen kabaru goto deƴata hakkille par ce que kabaru gaɗon ɗo mbi ko nde waji ɓe gaari mbino ñandema ko joni luuɓe kam hami juula ɗo darde ɗiɗi ko noon ɓe mbi aɗen ɗum ɗon hen sahaji ne nanno kono hen sahaji nannota heddi noon bittowo yeddata bittowo ko nanɗa fof tan ɗum wonan musol ngol ndewɗa wona wittude kaari goɗɗo wi ko ndewo soyni hen kadi konuji ɗi wonde hen kadi konuji ɗi kodi jandiroje mabɓe ɗum tan ala ko heddi o waɗi darde ɗiɗi o ñaagui Allah caggal makko kala gonɗo sababu mayde makko woto Allah hokku ɗum jimde yanade makko ken hollo goɗɗo ɗum wiyama duumi ɗum kadi juutnaɓe so tawi wiyama duumi juutnaɓe mbawi settade saabu kala bosoynajo ha ɗo ɗo gonɗen ha o subakande mo gonɗen walla o kiiɗe mo gonɗen kala bosoynajo jeeyaɗo e mayde Almamy sa jiime yanade makko hande a haltanta ɗum goɗɗo artata janggo wona bosoynaɓe foof noon kadi wona taniraɓe Almamy foof saabu Almamy jogui taniraɓe mum aroɓe ene jiima yanade makko ene gara jiyara makko ñande foof kono omo jogui taniraɓe makko ɓe ganduɗa hay sa rokki ɗum temedde 2 millions garata ɗo jiima yanade makko ɗum ene woodi ene anda hande
fitti noon ko eɗen darɗe wiya o duwi waralla hokku gaño makko gonɗo sababu mayde makko jimde yanane makko sakane hollo goɗɗo ko ɗo min lelno ɗo min lelni Almamy woni ko nanmi e ɗeɗon darɗe konngol wattam ko fulɓe mbawa jaggude wiide fulɓe ɓe gandu hono Almamy ne keewe Fouta kono kala mo jonndu mum jooɗa haala mum haale hande o ɗo Almamy haalte ɗo so goɗɗo so Mabo Diakuba jooɗama kaysaji goɗɗi ma kaale e Mabo Diakuba so Cheikh Souleymane Bal jooɗanama kaysaji goɗɗi ma kaale e Cheikh Souleymane Bal ko wiide furankoɓe no yoɓe gandu won koɓe ndendi koɓe certata koɓe ndendi ko yoɓe nden ɗum ko goto fof jeeyi ko noon yo naw ɗum ndenduɗen ko diine o ndenduɗen ko mawɓeɓe ndenduɗen ko ndendiyankoɓeɓe toppirɗeɓe ganden koko ceerno Madani wino ko kala ñande belsidi ɗen ha gande men ɓe mbiyeten ko gande ɓaleɗe ɓoccitori en mawɓe men ɓe mbiyeten ko mawɓe ɓe ɓocciti en ma woɓɓe nanguɓe kuutoroɓe janggo jam piire en ɗum ɗon ɗum tan ero toon furankoɓe ko mbotta hakkillaji mabɓe ɗum ɗon eɓe garta ciifi mabɓe so alani Mamadou walla Mamadou o eɓe gartu hen mi diisi Allah mi diisi ande bijan mi diisi nenaɓe eɓe gartu hen haydara ɗum bonnata e diine soɓe gartani ɗum maɓe jii woɗɓe gara janggo janggo piire en ɗum Allah jarama jarama e inde guuriki Samba Diom e yamiroɗe sabtude Samba Ousmane Gaydo e bandiraɓe tawtoraɓe ɗoɓe e affaire Almamy e affaire guuriki Samba Diom o haalteno fof e gawse mawɗamen noɗo haalno Gaydo ɓe kaali koɓe ponno haalde hen fof te koɓe kaali ɗo ko fof minen min nani ɗum e min kam Allah hollinomi hunde hakkillam noon addani yomi hollu ɗum yimɓe ɓe komi gawowo e maayo he waɗi hitande wotere ma won joni duuɓi nayi walla joyyi jimi tolno ɗaɓe giɗo wonɗo banggue maayo immade e ngotale ha woni hakka 3 métres walla 4 métres ina waɗino comme escalier ni wayi tan kono escalier ni tolni tournude kalde tannu hakkillam addu noon mbimi ɗum ɗo gata wona ɗo tellortono omo faye maayo mimi meeɗi yiɗ ɗum caggal mum noon mbammi ɓeydo hollude ɗum yimɓeɓe filmé foté waɗi tan kono comme escalier ni ma won 3 métres walla 4 métres immade e ngotale faade e maayo he kadi ina randi no escalier wayni ko noon wayi ha yetti min mi yi ɗum gandanɗa hoorema ɗon e koɓe kaali ɗo ko e affaire oyre nde ko min mi meeɗi yiɗ ɗum mbiɗa yiya ɗum toujours kalanmi ɗum babam o wi kam ɗum ɗo ko Almamy Abdoul oto komin sukaɓe amin gawoya somin gawa min jaa ha yimmi noon bettimi ɗon ha ɓennumi ha goɗɗomi kuccinmi ga oyre nde kadi hetti caggalam ga kalanmi ɗum babam wi ko Almamy Abdoul gandanɗa hoorema waɗata ɗum ɗon e kadi en nder guuriki Samba Diom ɗo e gonka muɗum ene weeli haalde kadi weeli nande gari Samba Diom o amo jeeya koɓe kaali ɗo ko kadi kanko Samba Diom ndo fellir hodde ɗo wuuro nde o hunni ko leƴƴi tati ɗiɓi mbiɗi seɓɓe subalɓe maccuɗi e subalɓe ko mamiraɓe min gonno ɓen keedi koye maayo faddude ma on sa mani waɗi baroɗe keede e maayo ina badden raako maayo ngo bonnata ɗum seɓɓe keedi e wallude mo conde kure ɗum wonno seɓɓe amen wonɓe ɗo joni ɓe ɗum wonno gandanɗa hoorema o addi ɓen o takke sara makko o jaggi maccuɓe o takke sara makko kala ko noddi gollal maccuɓe gandanɗa ma gara golla ɗum ɗon e on saaha noon do renata juuɗel ɗiɗi noon kadi o renata Almamy noon kadi o renata Almamy par ce que on saaha ko lugguel mbawi arde walla yimɓe woɓe gara jiiɗa ubbiddemo ɗo nawdemo kanko mo reni ɗum ɓeɗo ɓe mbimamɓe omo wonde umen goto fof ne reniri banggue muɗum kan gonka kadi ha hande woni ɗo e gandama e wuure he e Almamy Abdoul kay koɓel koɓe kaale mum gandanɗa minen min kawri hen so tawi toɓo saɗi tan ɓe mbiya janggo ko Almamy min jaa ɓe nawa dammuɗo ɓe nawa tata min gona amin ñaama nde min ganda ñamde sama base diddi min toɓo adda min ɗo hen ɗum kam min jii ɗum min kawri hen hakke duuɓe men minen min gandama min kawri hen eyyi ɗo noon no gawto wirni kam ɗon gandanɗama ko gonga par ce que ne waɗi caɗele mawɗe hande o to Almamy lampaji ngala kuuraji ngala ɗo heɓlete ala hay batta ala ɗo woni kadi neɗɗo foof gonɗo ɗo hande e Fouta mbaɗanteɗo ziyara walla gonɗo ɗo hande e Fouta gandanɗa hoorema mo yanade muɗum fewna kanko fonno wonde premier kadi kanko woni premier Almamy Fouta ɗum noon no wiiri ni omo jogirtani ken fof ɓe wadde ɗum
kono minen juuɗe gurdinaɓe wonɓe ɗo ɓe joni noon somin keeɓa hono moon aroɓe komin neloɓe gandina ɗum gandanɗa hoorema laamu kala almami gonɗo e Fouta batnaɗo fulla e fayida kanko wonno antenne kanko fonno ɓuɗɗum yodde yanade fonno hande no welduma fof garda e muɗum an kama yiide guite ma e min ɗum tan jinnomi hen gandanɗa mi yetti Allah noon mi yetti jinnaɓe men ɓennuɓe min jetti kadi mawɗa men oɗo Samba Ousmane jooɗiɗo kanko hande kanko woni mawɗo kanko woni joom wuuro ngo amo reeni wuuro ngo to banggue l'islam amo reeni wuuro ngo to banggue gonka amo reeni foof kadi ko laaɓɗo reedu amin ñaagui Allah noon yo Allah junnu balɗe makko moƴƴina battane makko e ɓeɗon noon ko miñi ko en oɗo ko ɓiyiko hande o kala kone waɗe omo yonni ɗumen eɓen jetti gawsu noon ina doga e inde wuuro ngo e wittude wuuro ngo e haala wuuro ngo kala ko andano ko en omo andi omo waɗe kayitaji kadi o mbaɗa gadi ɗo joni ko kalton ɗo ko foof haali ha heewi o jimani e kayit ɗum ne kadi amin jetti Allah na ɗum amin ñagonde Allah junnono balɗe moƴƴino battande ne ɗum iwata kadi tawa Allah addi hono mabɓe assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. bandiraɓe musidɓe tedduɓe ɗum ɗo ko jubbande seeɗe e tarika Fouta bandiraɓe musidɓe tedduɓe Fouta e mbadi mum Fouta e woliyaɓe mum Fouta e pine mum Fouta e gandi mum mi wiyani alaɗo woodi kono alaɗo yiya Cheikh Diop on gando laɓaɗo fonnoji gandal o wino armez-vous de science jusqu'aux dents arrachez votre patrimoine culturel duttuɗe e ɗeɗon pine gandi duttuɗen e ɓeɗon sernaɓe woliyaɓe anduɓe men Fouta won ko mofti wona jeeyede men ndiɗon gendi saabi mboɗo haala kono ko laaɓedimi won worɓe darinoɓe hanki lan cali basal kono cali yaware cali human binnagal kono kembini kiiɗa oɗon diine l'islam so wiyama ko holi ɓen duttuɗen e Cheikh Souleymane Baal so wiyama ko holi ɓen duttuɗen e Alpha Amar Seydi Yero Bousso Ba so wiyama ko holi ɓen duttuɗen e Tafsir Hamadi Ibra kono so wiyama ko holi ɓen duttuɗen e Bayla Perejo mo xawle so wiyama ko holi ɓen duttuɗen e oɗon gando Abdoul Karim Diawando Daf so wiyama ko holi ɓen duttuɗen e Almamy Abdoul Qadri Kane so wiyama ko holi ɓen ha joni duttuɗen e Jobba Adama e Seliman Siré Samba Dembali Moutar so wiyama ko holi ɓen en goppata caggal Alpha Oumar Thierno Bayla kono ha joni on flambo diine islam ne jokki duttuɗen e ɓeɗon jambareɓe men duttuɗen e toɓe leli duttuɗen e holnoɓe leldi kono duttuɗen e oɗon tarika mabɓe holkoɓe golli saabu ma naftu yonta hande wona joɓari gam janggo tawate mabɓe fayidagal tawate mabɓe gandal tawate mabɓe pinal ala to tawate nder windande kala yone yero e démocratie no arde laamu Cheikh Souleymane Baal yoni e salade yawari ɓen mawɓe men Foutanki wasata ko andude hoore mum kono so andi hoore mum tiiɗe hoore mum moppi hoore mum tawto e jananɓe telna leñol mum anduɓe woliyaɓe kala ne tawe ngolɗo leñol holko ngakkira ngolɗon leñol ɗum ɗo woni numéro gadano holtoɓe goni holto jambareɓe leli so Allah woki gurnam ma jetto jenga jerel tumbere ngam juurade Cheikh Souleymane Ba so Allah waɗi gurnam ma jaato jam weli ngam ƴewode Samba Guiladio Bocar Sawlamo yer jam kolitengel so Allah waɗi gurnam man kale Siré Dia Ali Tamboudou kono so Allah waɗi gurnam ɓen woliyaɓe serremɓe hatanteɓe haalleɓe Fouta kala ma jalto ayo Piindi TV bandiraɓe musidɓe tedduɓe wonno ko gorko mo garli beele nabam garle seɓɓe yalɓe saɗanemaji ɗamman keele Moussa amnara bayla booli Abdoul Haruna arannone Laana Yontabe jolnuno hande ko Cheikh Moussa CAMARA Laana Yontabe jolnuno hande ko Almamy Abdoul Qadri Kane Thile e jambareɓe woɗɓe woliyaɓe anduɓe woɗɓe foof e nder Laana Yontabe jarama Piindi TV